Machallah, machallah, machallah. Banndiraaɓe galle Mama Lamine, ko soynantenoo so saami hoccete. Hono no musidɓe mbiyri ɗum gila hanki ni. Ndiyam arii, nana walwalta, machallah. Hawre kadi leydi moƴƴiri e naange saasoowe. Jooni noon heddii tan ko neɗɗo o, o daro, o waɗa faayiida e nder ko sabbaa ko, hono ndema ka. Hannde kay, eɗen mbaawi woytaade huunde fof, haa heddii en ngalaa ko ñaamɗen, walla en kaaraani, walla en koltaani, walla, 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 walla. Sabu ndaɗɗudi ɓamtaare, la base du développement, c'est l'agriculture. Ndaɗɗudi ɓamtaare ko ndema. En ndañii ndema kisnaaka, tawde ɓurnoo waawde bonnude ndemaaji ko aynaaɓe. Hannde o galle o, o waɗaama kalasal, o hawridi. Leydi ndi kadi ko moƴƴiri Allah waɗi, ndiyam ɗam kadi ko moƴƴam. Hankadi ne heddii tan ko dillinde sabaabu. Kaaw waɗanii en huunde fof, waɗanii en huunde fof. Njettoor makko ko Allah tan waawi yoɓde mo, enen en mbaawaa yoɓde mo, eɗen mbaawi noon wiyde mo o jaaraama. Sinno Pulaar ne joginoo helmere ɓurnde wiyde a jaaraama, kuutoroɗen ndeen, kono noon mbiyeten tan ko o jaaraama. Kadi Allah yii golle makko, enen ne kadi en njii golle makko. Omo waawnoo so artii ɗanngal gooto e men fof o rokka ɗum 2000 walla 3000 walla 4000 haa million ni, gooto e men fof o waɗa ɗum e poos mum. Kono ɗoon e ɗoon e nder majal tawa kaalis o gasii. Parce que so tawii huunde ina nokkee wattefaaki, gasat. Ndema noon ko wuurda, ko ko wuurda. D'ailleurs, so tawii eɗen teskii hakkunde nguurndam e nguura, ndaɗɗudi helmere nde ko wootere, ndaɗɗudi helmere nde ko wuurde. Donc, ko nguura wuurnata, kaalis wuurnata. Ko keewɗaa ɗum, keewɗaa ɗum ko fof, a waawaa jooɗaade tan mbaɗa e lahal, yimɓe kuufa ne ñaama, alaa. Ko ma wattoye ko rema, gila e gawri mum, maaro mum, faataato mum, haa e fof mum. Kono so tawii ɗum ɗoon aɗa jogii ɗum e kala ñallal, e fawru ma, walla e ngesa ma, ana wuuri. Noon noon, o wuurni en, o walli en feere no eɗen nguurda. Heddii ko ndillinen sabaabu mbarñen. Machallah, weltaaka, min mbeltiima heen no feewi, no feewi, no feewi. Gila e wonɓe toon haa e ɓe ngonaani toon, e kala to Ndulmaajinaajo waawi wonde, walla Fuutanke waawi wonde, hannde weltiima e ngal ɗoo baɗal paayodinngal. Ndiyam ko kañum woni ngooroondi nguurndam. Ndiyam woni ngooroondi nguurndam. Arde e ndee ɗoo ladde, asa ɗoon woynu, yaltina ndiyam haa ɓadoo yimɓe. So a soktat tan ndiyam walwalta. Machallah, ɗoon so tawii joomumen liggaaki ndema ka, haa galle o fof haa hawri e sifaaji leƴƴi baawɗi wonde fof. Vraiment, so tawii mi waawaa haalde helmere ɓuroore hakkillam nde walla e ɓerndam nde, mais mi deƴƴirat noon tan. Donc, hankadi nde enen heddii ko en peranaama laawol, mbaɗen fodde haande nde ndemen. Min hooram mbeɗa yiɗi heen lowre, hay so mi yoɓat kaalisam mi remane. Donc, njiɗɗen wiyde tan ko hankanti ne daarorgal ɓamtaare yo won e galle maama. Yo gure ɗe fof ñemmbu ko waɗaa ɗoo ko, wona tuugnorgal. Denndaangal kadi annduɓe wonɓe ɗoon e wuro he haa e wonɓe banngeeji goɗɗi, Allah ni walli en hannde, enen fof koddi. Parce que enen fof sen pini, eɗen kaalda, eɗen paamodira e barke WhatsApp, e barke ganndal siñcuɓe ɗum ɗo ɓe. Donc, wadde hannde kumpa iwi, jolɗe taƴi. Wiyetenoo ko mami paasa, mi yaha Ndulmaaji, mi waddoya batu e Ndulmaajinaaɓe. Non, ɗum jaraani. A jooɗoto e portable ma tan, kaalaa ko njiɗɗaa haalde ko, denndaangal ɗo ɓiɗɗo Ndulmaajinaajo woni e winndere nde. So tawii ina jeyaa e galle Maama Lamin, walla neldaama lefol ngol, ma heɗo, ma nan, ma faam ko yiɗaa haaleede ko. Yiɗaa haaleede ko ummogol yonti, sarɗiyeeji teppannooɗi neɗɗo e waawde ɓamtaade to bannge ndema, fof hannde iwanii galle Maama Lamin. Noon, Kaaw Sammba, njettoor woodanii ma. Ko aldaa e moggude haydara. En mbaawaa yettude mo kaaɗdi no fotiri yettireede. Eɗen mbaawi wiyde mo tan o jaaraama. Kono noon, ngam jaaraama o laaɓana en wonde en mbeltaniima gollal ngal, kadi en naftoriima ngal, ko waɗde e maggal ko haani ko. Waɗde e maggal ko haani ko, daraade laŋ, rema. Hannde won gure keewɗe, ina njooɗii, ina korsondiri juuɗe mumen, ina njiɗi liggaade, kono noon teppol mumen ɓurngol mantinaade ko ngalaa leydi, walla ene njogii leydi ngalaa ndiyam, walla ene njogii ndiyam, ngalaa peeje ballitooje ɗumen e waawde tabitinde gollal ngal, ko hono les facteurs de production, geɗe baɗeteeɗe heen haa ndema ka waawa moƴƴude. Hannde ɗee ɗoo geɗe fof pawtiima heen. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, Ndulmaajinaaɓe, galle Maama Lamin, on calminaama, on njettaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere, kadi on ñaagaama duwaaw. Mbiyen hankadi ne ko soynantenoo so saami yo hocce. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama e kettugol mon.